lemon jamma hire mon bandirabe yebo be habdirte lemuten won bindir leedi hay caggal leedi min calmi on ko adi fof mi yetti Allah timmal dow timmal timmu timmin kala ko timmi tabbido tabirin kala ko tabir mo tatak sak tak en juule naado makko burdo burnaado windere mo kala buri buldir hay bulani mudum en jetti en jaari jinnaabe wombe sababu wode rendi ndiyam e jengul gule bubul ha godal danya en jetti alfa men to bangi diine aaday dawrugol toppiribe jelitaare bamtaare rendo meden min gari kadi humnude aadi mum bodde mum yontere bennunde so tawi waktu sappo e jeenay di joni do ayo habridde tele Mauritani en nyalam hande non eden gandi ko wite ko eden kewi abbitare wire ko kewi kewi walla joljole hon ko wite ko actualité dum sabi e nder saha hande bismido do kodo mo gandanda hoore ma ko fannu yanki e fannu odon tay kadi ko fannu cellal woni biteɗo docteur Ibrahima Elage Thiam kanko hande bawaten yewtide nder ndeɗo yewtere eden gandi e adunaaru ndu ene wuura brosse biteɗo hono nguɗu taw ko nguɗu walla mbiyen cancer col de l'utéris hande ne heewi haalede nder aduna o ha tegno ɗo e nder nokshot e laamorgo leydi Mauritani walla ni e nder Mauritani e mbaadi kuɓtidindi sababude ummanama ko wiyete ko ñakku ngu hono vaccination ko faate ɗum ɗon hewɓe noon wonno paamiri ɗum wonno jiiri ɗum kadi rendo ngo wonno jaɓɓiri ɗum won ŋakkande gonɗi hen ma en mbaw yehrude makko andude kadi holko woni sabubuji ɗiɗon e holkadi rendo ngo foti ummanirade ɗum kono ko adi ɗum noon ma en mbaw kadi wadde andinore o andinen holko woni nguɗon ñaw holno ngu ardi holno ngu yitirte e holkadi haare nde yimɓe foof pooti darodade mbawɓe habde nguɗon ñaw kadi noon nde naara tigui e bundi bundi yewtere nde e dokkama fartangi wawa salminde bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ya habride tele Mauritani wonɓe nder leydi ha e caggal leydi docteur Ibrahima calmina bandiraɓeɓe eyyi ɗum noon mi salminima an Amadou mi salmini kadi yeeɓoɓe ayawa habride Mauritani foof ɗoɓe gooni e noɓe gooniri e nder leydi ndi ha e caggal leydi ndi e ko jettor tengtude quand même faade e maɗa darde maɗa kam guila hanki tawa hande arani machallah ko darde tinde tigui mbaɗanta leñol ngol kadi ɗum yimɓede ñaago Allah tan yo Allah ɓoyni ɗum amin yo Allah hakke kadi ɓoyni ɗum e naftorade ɗum inchallah wallahi docteur Ibrahima jangguinta ka baɗowo ka formateur taw ko ɗo e école santé gonɗo e nokshot laamorgo leydi ndi fitin heewi fannuyankagal gongal toon anne won hen ko keeruɗa ko toon keɗɗa kono hande o mataw en poɗete tan en gartirma e fannu mo ganduɗa hoore ma ne haale ko fewti e ko wiyete ko nguɗu daade jogoram debbo walla mbiyen kadi nguɗu daande taw ko ranga debbo no wawi famirede foof woni ko wiyete ko cancer col de l'utéris holno ɗum ɗon andirte holko woni nguɗon ñaw nguɗu eyyi ko adi foof kam ko yafnade bandiraɓe ɓe saabu won ɓuurɓe jeeydi ɗum ɗo e haysoɓe garani ɗon e won ɓuurɓe jeeydi ɗum ɓuurɓe en jeeydi ɗum e mataw no mbiɗon ni hankkadi yimɓe ndendat tan karantagal pour yidde wallude bandiraɓe ɓe e yidde famminde bandiraɓe ɓe nguɗo ñabbu e holno ngu sifori e no mbiɗa ni tigui en jaajno ha ko ha ɓurta saabu koye joraade e jotto e ɗum noon kalaten tan seeɗa ko e ñabbu mo mbiɗa o wuɗo daande ranga ko adi foof kam holko woni ranga taw ganndinen yimɓeɓe holko woni ranga ranga ko tergal e nder debbo ɗo ngannduɗen ko ɗon woni ɗo jibinirgol debbo woni ko ɗon woni ɗo ɓiɗɗo somoto e nder debbo machallah cowogol debbo foof koye nder ɗon woni foof ko ɗon waɗete eɗen mbawi tan nanngude ɗum komno hono kañum woni usine ɗo neɗɗo fewnete machallah ko ɗon woni usine ɗo neɗɗo fewnete usine o noon peccetanmo koye pecce ɗiɗi mbaten yajnade peccetanmo koye pecce ɗiɗi o woni o waɗi ko ɓandu o waɗi daande ɗon tan kaatten machallah hande noon kaaleten ko daande nde daande nde kañum woni ko kaaleten saabu kañum woni sohla meɗen kañum woni no ñaw o rewrata ha andi yetto andi ɗo jiɗɗen haaloyde ɗo voilà eyyi ko ɗon woni ñawngu to rewrata yetto to jiɗɗe yiɗa haalede ɗo kono ñawngu kadi no kaaliɗen ni ene waɗi no ɗum hepnirte ha ande oɗo no wondi hen sababude rango o kam ne woodi tan guila jomum tagare nana wondi e muɗum kono kadi wonko yantaren ha haale ñawngu kaaletemu hande woni cancer col de l'utéris hono nguɗu daande jogoram debbo nguɗon ñaw holno ngu hepnirte banggue nder ha e bowal eyyi bon wuɗo daande ranga ko ñabbu kamniɗo saabu ko ñabbu mettuɗo heptinde woni o metti heptinde ko maale makko ene nan nattodiri e maale kewɗe maale kewɗe taw ko ñabbuji goɗɗi donc noon walla tan so en teyi mbiyen maale makko ni wona jawɗe andede e wuɗo daande ranga neɗɗo andirta ɗum tan
ko yaade holki so yaade gila e law sabu kanyum do jaar hen hande aduna do safar mu dum wodan taw wodan taw wodi tan ko gede dentorde kone dame tan kone dame tan ko dum woni ko wodi deke non deke non wodi ko neddo topiro no andiri mbehe odo godo wudo nan e mudum wala ala ala e mudum woni ko wihe cancer col de l'utérus e hada men wuddo ton cancer ron e der rango do ena wadi ande no biiden ni pecci demo ko pecci didi bandundu e dande de dande donc non bandundu se mbi ke tey mbien ko wihe cancer de l'endomètre cancer de l'endomètre non on wana hande diden haal kono ganden kadi omo wodi omo wodi omo wodi taw jidani tan e cancer mo jidden halde woni wudo dande ranga de tan cancer col de l'utérus kanyum tan bol on tan woni mo jidden hande tenktinde sabu ko on woni e burdo kadi tampinde hande rewbe meden wala ben rewbe ni aduna o fono didurino donc non e wudo dande ranga ko nyabbu kamnido nyabbu mo ganduda e heftinde dum webani to bangue safrobe e gondo o ha en hore mudum ene jogi male kewde do yihata e gurdam makko male de ko e den male tan kadi jantar ha e male ha. Male nyabbo ko wayno for example yidi idjam ene gandi dabbu celludo ko jiwo idjam e kalsa ha ko famdi fuf kam e der lewru mu yeji idjam kono non idjam dem jogi ko dawe mudum jogi andi ko fannuno yiral kadi rewbe fuf kana gurdum dabbu fuf jogi ko fannuno yiral idjam mudum neke so tawi o mu yeji idjam o yiyanno ko badde tari e kadi e ko yiyar badde tari de ko nyalawmo gadiido o tan o buranno yiidi djijam dum waylimo e wad fond e wad saharan wad dum waylo o watta yiide badde djuy ha badde djegom watta yiide ha yonter o watta kadi no yiralno nyalawmo goto sedo o yerno o watta yiide taw yonter ndu yendi fu djam ko wala dum deja ko waylade donc o mo fori holki sade holko adinde do waylade dum wona tan male wudo dande rang kono ene wawi jeyede e mali mudum way jeyede mali mum wala gadi rafiji goddi e rafiji goddi voilà ene wawi wonde mali mum ene wawi wonde mali godde ne non a wawa andudu ko mali mum so wana jahatu suudu sabu ko kito da warema ene wadi won didde jaltar e debbo debbo kadi fof celludo ene jogi didde jaltoji e mudum ko wi he perte perte de non e jogi koy sifaji ene gona daneji ene gona ole ene dessa kadi abbaade verte couleur verte ha ko nyabbe o ndeke so tawi e ndiyam dam no dam yaltirteni ene wadi rewbe ko yusso dabe ndarata yiide hangadi ella mabbe do ko do ndiyam dam mabbe kambe yahar wona tellaaji ene wadi rewbe ko taggal do be ji ella mabbe do ko don ndiyam dam wona e tellaade mabbe ndiyam dam non no dam tellor toni e dam jogi fannuji no biiden ni e dam jogi no dam fori wadi e dam jogi hendu mo jam kadi donc do faraani antuti tam forani amtude so amtude so hendu waylimu tan fitu goddo so waylimu tan fitu wonko jolti hen so hendu waylimu tan wonko fitu wonko jolti hen donc dam forani kadi hewde kadi wona ndelam tan kene hebbina hakene leppina tekki joom forani won ko seeda tan fori ko seeda tan fori adde ko perte da ganduda haada tan ko toni dowroidi voilà donc non so tawi yihi hakene yetti o chomti fitu ko dam ndelam heewi dum non il faut joom kadi ya holki soyo voilà firkanga dum don wiete ko seki ara yanti e fanni goddi kuma ja hedde sul safirtan bawa andude ko faati e bawa andude hol dum do holko saabi dum holko saabi de do waylare ne ganduda dum alaano e ma e duubi ma ene jaha e dum beedo e ma donc annene ya kolki so da holko addi dum dum do wala do kalda ni odum bros kanyum ni holko adda dum kadi haddo nimbe sik kanyum ni onon ni wayta won inde jogan don dum yeru joni coronavirus ni wirte covid 19 ni kanyum ni bele won to tongu don dum e tongode de don limureje wala ala ko ndeno inde tan jogi ko ala kanyum ko cancer col de l'utérus tan wiri kanyum ko cancer col de l'utérus wiri kono nyabbu o e vaccin ko vaccinerte ko virus o hore mu virus o virus gaddo dum wiri ko HPV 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 c'est-à-dire que virus wala bien VPH virus papilloma humain ko virus papilloma humain VPH sa wadi non wa tum kadi HPV fof o mo windire non ko non virus o windire kon inde makko kam scientifique e der andi documents e der vaccin non windira parce que anglais o winda o windirte ko HPV HPV o non o mo fetti o mo wadi doge comme no biida coronavirus woni eden gandi ko ko leddi leddi le mudum o do HPV en o mo yaha ha e pecce ande temeder machallah HPV o mo ya ha e pecce temeder kono enen do ko woni sababu adande do jollo ko jidden heewruji ko jewta ten ko
ki hen didi HPV numéro 16 o e HPV numéro 18 o ko dido didi woni andi di kalten joni di kalten hande ko sabu ko dido on goni gaddoji goddi sababu cancer col de l'utérus donc ko dido non woni hande di jawtal ko dido ko dido dogi didi edi di pecca e pecca temeder kono ko dogi didi e jungo don ha joni gatteren adandi nyawngu no kalirden ni cagal ne ganduden sifaji mo gede ban holno nyawngu hebirte kadi nyawngu so tawi ko nyawu ndabo holno egirta e neddo gonduden faade e neddo goddo ay bo nyawngu ko nyawngu ndabo wana dabo diral hakkunde debbo e debbo mais ko dabo diral hakkunde gorko e debbo c'est à dire ko jofondiral e lelde hakkunde gorko e debbo ko don virus o buru wawde ande o woni kam facteur gadiido o kam ko don woni kam sababu gadiido sabu rewbe wiyama kewi danje o do virus ko e duubi mumen gadiidi e dawle mumen duubi gadiidi e dawle de ko hen ande be kewi danje virus o c'est à dire ko ko e lelde debbo adiina de en wawi ni ƴetta e gila e ndedo en wawi ƴetta gila e ndedo lelde adiina de en wawi ƴetta hen virus o ha tenti kadi so tawi gorko mo jottindir o ko gorko jottindiranodo walla jottindirtenodo ha jottindire kewde dum fof en adda dum donc dum en ganna dum en wadi kadi virus o ko contact tan c'est à dire ko ko memondiral ngal en adda dum wana memondiral non hakkunde jungo jungo bien sûr ma wadde memondiral hakkunde jungo jungo kono memondiral terde ngal tan en adda dum parce que virus o buri wawde sabbinde ko de terde do ko don buri wawde sabbinde ha tenti kadi e tergal neddo tagal gorko kadi buri don tentude gorko buri don tentude e tagal gorko don virus o buri wawde sabbinde e debbo e hoore mudum o ma sabbinde don kono do gorko do buri hewde donc gorko o e memondiral mum terde mudum walla e manipulation mudum memde dum terde mudum tagal e yeso o mo wawi ittude virus o ye tagal o naw dum yeso e tagal makko yeso gal wona hen donc so tawi woni hen o sabbini hen omo wawi jottondirde e debbo kala debbo mo o jottondiri omo wawi addan dum o do virus virus o non so naari e tergal debbo ngal e der modir ka debbo so tawi o naari hen ko hen encore kanko o wonata e wadde infection makko o wonay nyawde ton donc ko dum woni on beja ton e non wonata e o sabbintu don so sabbini don o wona don e nyawde parce que don ko der wona bowal donc ko woni bowal ko en wawi wasde nyawde kono ko woni der ko tant que yani hendru fiew dum en wawi nyawirde der fuddorto ko seeda o wiyete pré-cancer pré-cancer don woni e wadde fiirde ɗo mata wonata daawe ɗe tan aɗa wawi sifora ɗon tan natira ɗon ko faate daawe daawe donc wonata ko e pré-cancer so woni e pré-cancer donc ɗon fuddorto ko ñamanguel ñamanguel ɗum woni cancer so wiyama tan kewonde wiyama hunde wonti cancer anden ko ñamanguel fuɗɗori ene wawi wonde fuƴere fuse wasa safrede wasa toppirede fuƴere nde hande liqñiro nde wonta kanko e hoore makko cancer donc ɗaara noon ko nder ɓuuri yawde wadde cancer e bowal sabu ande safrude bowal o ɓuuri newade e safrude nder goho musata saka jomum yaaha andi wiya wonko musata ɗum yahan safru o ene wawi ñawde ha bona taw andi haydara musani jomum ɗum woni caɗele woni guɗugu woni guɗu o donc ɗon joni ɓaare so en garti cancer o en battiɗo en pular ɗum woni ko wiyete wuuɗo wuuɗo so en paami en gandi ko leggal so wuuɗi so leggal wuuɗi so wuuɗi nder aɗa gandi ko aɗa yebbo waɗo ne selli kono nder o koko wuuɗi ala gol to hayda amema tan yaha voilà donc kañumne ko noon way ko nder ñawirti ene ñaama nder o ɗum woni ɗo so tawi tintama law jomum allah hokki ɗum andi wawde yaade holkiso yaade holkisama tawama andi ene fuɗɗi ñawde ɗo fuɗɗi ɗo ne wawi taƴede itte waɗe opération walla rango o foof ni so tawi andi fuɗɗa hulama woro wonde contaminé wotorraɓede rango o fof telline itte wona jibidergol jomum ga itte ded ha laaɓa car donc ɗum so tawi ko e guila e rawre adande nde nde tawa pré-cancer ɗo fuɗɗode nde fuɗɗode nde c'est à dire soit wonde cancer kono nandara wone law woni koye lawol mum eyyi ɗon oɗon parti ɓolo ene wawi taƴede ɗon tan ɗo fuɗɗi wonde ɗo ene wawi taƴede so tawi holkisama rango o fof ande yettaki ɗum tawi ko ɗon tan fuɗɗi ɗon tan ne wawi holtede itte ɗon tan itte jomum haɗo cancer muɗum haɗo ɗon ɗum noon ko so tawi holkiso ngo waɗama law holkiso noon waɗama law ko sukaɓe rewɓeɓe guila e duuɓi ande nogas e jeegom no sappo e jeeyi sappo e joyyi ha duuɓi nogas e jeegom ko ɓen mbiyete sukaɓe rewɓe resaɓe les jeunes femmes duuɓi sappo e joyyi ha duuɓi nogas e jeegom ɓeeɗo
ebe poti a suumama yaade waɗe horkusi hannde e ittidaaji mbaɗaaji hannde e hor e bitti mbaɗaaji jonɗe wiya ko debbo ene foti holkisaade hoore muɗum e oɗo fannu ko famɗi fof laawol gootol e ndeer hitaande ko famɗi fof laawol gootol e ndeer hitaande nden yehiino anndi haa wiya anndi le duuɓi tati fof e joomum holkisen laawol gootol kono hannde tawaama anndi ɗo ɗum wayi heewde ni wiya yamira ko debbo so famɗi laawol gootol e ndeer hitaande wiya holkiso hoore muɗum e oɗon fannu balla ne mbaawi anndu kay ko woni sabbuuji ɓeydugol heewde ɗumen ɗiɗo sahaaji eyi bon sabbuuji ɗi ko surtout sukaaɓe rewɓe naatde ɗumen e dawle law miɗen ko so tawi duuɓi sappo e nayyi duuɓi sappo e joyi ɓeeɗo koye age pédiatrique ngoni dowa jaltude pédiatrique ɗo kono donc so ɓe ndesaama terɗe maɓɓe killifaaka raw saka noon kam waawde aussi reende walla waawde haɓtaade ɗiɗo mborosaaji donc ɓeeɗo so tawi anndi mboros o naati e maɓɓe tan law eɓe mbaawi dañde kamɓe cancer eeyi kadi ɓeeɗo ko ɓeeɗo nguni yanooɓe law gila anndi hedde duuɓi capantati e joyel tar ko joomumen han ngadi cancer o tampini ɗumen par ce que so ɗawi mbiɗen kadi cancer on waawi wonde duuɓi sappo haa duuɓi noogas kono noon so tawi joomum heɓi ɗum gila duuɓi sappo e nayyi fittigol ɗo heɓata duuɓi capantati tata ngal ko yani ko ɗum woni haalga ko ɗum woni haalga donc noon ɗon ko alaa e sago yimɓe mbatta ɗon hakkille ko ɓuri tan waawde ɗo ɓuri tan waawde arde ko e ɓeeɗo sukaaɓe rewɓe ɓeeɗo sukaaɓe ɓeeɗo sukaaɓe rewɓe ɓuri waawde arde en mbiyaade worɓe ngoddata e cancer mo virus o addata ene jogii cancer moɓe addantaɓe wonaa kolitis onko bange en kaalani ɗum kono noon kamɓe eɓe ngonda e virus aji ɗi ko kamɓe gadda kamɓe gaddan ɗum rewɓe kamɓe ɓuri waawde transmettre kamɓe ɓuri waawde transmettre eyi ko ɗon ɗon maata haa jooni ndewirten mbeɗa sikki kañum ene foti waɗde rewindu gila no mbiɗen ni tawde mbiɗa ko sukaaɓe rewɓe yahteɓe haa e duuɓi jeenayi en duuɓi sappo e nayi en ɓe ngannduɗa hoore ma ko ɓeeɗon ñakku ngu toɗɗi kañum hono rewindu ngannduɗa hoore ma jinnaaɓe e koye muɗumen mbe sikki wonno mbawa rewdirade sukaɓe muɗumen pour mbawa dandu ɗumen e oɗon rafi guila e waajuyaji walla ni ha rewnade ɗum banggue safruji e gueɗe bani noon ha ni e janggo e jaam ɓeɗon sukaɓe so tawi janggo e jaam ndesuyama kadi hol lien mo ganduɗa no foti wonde hakkude mum e joom galle mum pour wawde rewdirade ɗiɗon rafiji mbasa hebde ɗumen walla mbasa tampini ɗumen no mbiruɗa ni eyyi kayummo rewiɗo to banggue jinnaɓe ene heewi hen himɓe no fewi goho sukaɓe ɓe en kaalani ni joom duuɓi en jeenayyi ɓe gummoɗi gila less saabu virus omo wawi arde cukalel gila en woni less gila famɗi gilal famɗi eyyi ɗo mbiɗen ene sabbina e tergal gorko caggal ɗo ene sabbinira noon kadi e tergal debbo caggal donc ɗo ko tengtidiɗo e jinnaɓe ɓe ndeɓe tinnotoɓe ndeno sukaɓe ɓe e ɗiɗo mborosaji ko wattude hen hakkille ko reende laaɓal mumen taw laaɓal wallude sukaɓe ɓe no ndeniri laaɓal mumen ndeniri laaɓal mumen enen yumiraɓe ɓe won jinnaɓe ɓe so guila e sukaɓe ɓe ene jooɗo e potuji chambre ene jaltoya e fannu laɓɓingol ngol ene jogui fannu no waɗirte so tawi andi cukalel surtout kongel dewel so tawi eguel laɓɓine hoto neɗɗo jamais laɓɓin cukalel aɗa ummo caggal aɗa fay yesso tergal yesso ngal lawƴungal hagal laaɓa so tawi ka gandi lawƴol ngal lawƴungal hagal laaɓa nde puɗɗa ruttade e caggal ngal walla so tawi a u a juumi a adorima caggal ngal sooɗo juuɗima ha laaɓa nde puɗɗa lawƴude tergal caggal ɓinguel ngel yesso mum saabu so wona ɗum ko an tan ni haade makko ni resoyede ko an ittata virus aji ɗi caggal aɗa nattunama carɗe par ce que terɗe debbo ko uddiriɗe donc ko an ittata virus aji ɗi caggal debbo caggal makko aɗa nattinira ɗum yesso ummade tan junggo ma ne yaara to ummode caggal no fay yesso ni aɗa wawi nawrde virus aji ɗi ɗum tan ne nawa virus aji ɗi donc guel ɗo cukalel eguel oɗo ɓiɗɗo debbo omo wawi ittude guel ɗo guel ɗo virus o donc ɗum noon ko alaa e sago yummiraɓe mbatta hen hakkille eto banggue laɓɓingol ngol wota neɗɗo ƴettu saralam tan tokkone juura an taw miijaki ɗum ɗon yo yimɓe tinnoɓe mbatta hen hakkille caggal o yo lawƴe ha laaɓa coɗɗa jugoma sabu nde puɗɗa lawƴude yesso walla lawƴa yesso o ha parande puɗɗa artude caggal o yesso toujours lawƴirte ko junggo laamu woni debbo woni gorko noon yesso lawƴirte ko junggo laamu wona junggo déjà fuɗɗigo han kadi soɓde jungngo hankkadi yeehi ha soɓi yo rewno taggal torgal yesso ngal par ce que terɗe yesso ɗe ko kañum nguni naati nattidiroje hakkude debbo e gorko o donc kala hen andi doningal mboros hokkat goɗɗo hokkat goɗɗo donc noon terɗe ɗe yo tinno ɓe mbatta hakkille hakkude tergal yesso e caggal ngal yo ceerde yo ceerde surtout to banggue laaɓal muɗum ɗo foof ɓuuri wonde essentiel so ɗum ɓenni koto banggue andi to banggue sukaɓe noɓe ballirta sukaɓe ɓe e rende sukaɓe so jeehi ha puɗɗi ƴestade ɗo duuɓi jeetati hankkadi duuɓi jeenayi en ha fawi andi duuɓi sappo e nayyi
don alay sogu e badu yumirabe yumirabe be on ko gandi yo gandinbe won non e dido fannuju hay yumirabe on ko ganda hen alay sogu mabbe gandine be gandinirte ko hono ni de do jawre be gandinirte ko pine mbade ande e der lede he der beddaaje yibbe pamine jawre kirdeeli mbade hay sinu deri wadde mogoji yibbe mbade hen mogoji gam yidde yumirabe ko mo won ko faamani hen dum eden janana dum yimirabe e koy mon won ko paamani hen donc non mo faamani so famini fewara fewara voilà donc dum kon ko dum woni cadelde voilà donc to dum ko bangé jinnabe hakum bi edo hakum mabbe resundirbe be to bangé resundirbe be alay sogo be jewrit alay sogo be gutindir kumpo alay sogo be ngitta heddaw hakune mabbe be kalda fuf ko andi ko wonugo c'est à dire ko jom suudu maada andu holko wonti jom suudu maada andu dum gandana dum so tawi an ado wonde jom suuduma a anda holde o filoto e holno fildoro e hono fur balde o fildoro dum deja ene manki ado wonde jom suuduma ko onon gondi e galle goro ko onon baldar e les woro so o rungim so o filim wonde el ado andi o wonde el kono woro wonde el tan dum dama gacci dama yalla makko no el o jewri de der hen hade ma resede el ma ko ni jiranno da namdo mudum est ce que dum do jol ko biita ene musa walla ene ngata ko hade ma resede ene wayanno ni mo so jewrudi heb jom ma halen andi ma andino won wayanno jom mun woni tukulinde hade mu resede yama taw teskata ko yama kadi woni hen en dugi final en tesko donc so tawi jom en teski dum wonata no hen don watti wonde hen deja wallum no holki suru yo hore makko holko dum addi dum do an dun adi ye parti plan du fiu dum holko addi dum am adan balde gonnde adande dewal gal men balde gadande a yihan dum mais joni moy mo won hande hitande min yi berte balance ay yenu fi holko addi dum dum balla joom ya holki so ya dofta dum e holki so go dewinda dum dewinduda dum balla dum munnyirina dum kanyum e hore mudum il faut supportam ba sa oppi dem hen kanko gor yo jarana ettude permission jaada e makko holki so to banga holki so go en hokkam kanko softende voilà donc dum do fof ko e jewri ko yewtidinde addata dum il faut yimbe kalda alay sogo e der tuudi kalden ganden siruuji gondi e meden di rafiji di il faut ganden di kanji fuf kalden di halabu char hay muudi woro tuudindiren hakkunde debbo e gorko hangadu so yimi hay wido joomu men nendi leso ndendi hangadi fuf donc ner mabbe o yobe kaldu dum hertinaaki hamnaaki hulbinaaki hamni ko nyaw goddo ndero ko dum woni ko haabe dum woni ko hulbini nyam ganda horma yaha sabo jibnirgol bonen wala goddum firti wona hunde fonde suudede ma en gartu don ko faate cedel rendo adandi rendoji meden surtout enen julbe ha tengti enen maraw biyenni fulbe wonden gede biiren ko maraw halataake surtout adi hande maydel kewden bada taw hewoni sababu dum ko mbi no mbirdani jom min dew suudde ko way non ko ha yettodo fotani yettade hol wasiyaji kadi kuccinta e bedon yimbe way bon to bangi wasiyaji ko yimɓe il faut mbatta hakkillaji e hoore mabɓe mbatten en fof hakkillaji e koye meɗen ganden ɗiɗo ñabbuji hankkadi e ko e weeyoji ɗiɗo goɗi ɗi paltaki hay goto ɗi paltaki hay goto e mbasen addude kadi andi ko mawɓe meɗen hanki andi guurano ɗum walla guuri ɗum non ko weeyi ɗi certi borsaji hande gonɗi ɗi walla ɓurɗi hewde gonɗi joni ɗi ɗi ngalano nden walla ɗi jiitaka nden ko hande ɗi jiita ko hande ɗi gone haɓanede donc non ɗon ɗo ɗi kaɓanteɗo alay saago enen janten e haare nde alay saago janten e haare nde enen rendo meɗen alay saago ummoɗen ɗo joɗɗen ɗo mbatten haalde ɗum en ngala andi kalirɗe kewɗe kono noon kam joni kam alhamdulillah rabbil alamin eko kaɓirɗe joni ɗe e technologie joni o e kutoɗo joni ɗe ɗum hankkadi fof ene nafa fof ene nafa donc réseaux sociaux ɗi eɗen jogui ha heewi ko kalɗen taw wona tan andi débatji tan andi e caɗele tan ene goto tan taw gojji ɓuuli non pindinen koye meɗen gumminen e ko kalen ko boɗi caɗele meɗen to banggue rafiji ɗi kalen ɗum ɗum ɗo ko alay saago yimɓe mbatte hen hakkillaji alay saago yimɓe mbatte hen hakkillaji to banggue rendugo alay saago yimɓe mbatta hakkillaji gummo vraiment darano ɗeɗo caɗele ko noon no mbiruɗa ni aɗani joni kadi ne haale ko faate vaccination e nder leydi meɗen Mauritanie ɗum ummanama laamu ngu wonko fuɗɗi wadde hen gartana yimɓe kadi holno vaccination yarata hono ngeeso ngo walla mbiyen ñakko holno wayi kañum kadi e daawe muɗum bon daawe ɗe to banggue ñabbu o rawni aɗani waɗi ko waɗi ko waɗi ko daawe fecci koye dogue tati non dogue nayyi koye 4 phase o waɗi stade waɗi ko stade 1 ha stade 4 joni noon no numéro uji ɗi pooti towde ni
caɗele ɗe kadi ko noon ɓuritoode, kala numéro ɓurɗotooɗe caɗele muɗum ɓuritoode. Donc so wiyaama koye stade 1 koɗo mbiɗen naane ɗo koye fuɗɗoode, koye fuɗɗoode, koye fuɗɗoode wona pré o woni pré cancer. Donc koye fuɗɗoode wona ɗon, ko ɗoro woni anndi ɗo waawi haɓaneede. So ɓenni han kadi naari stade 2 ɗon stade 2 ene waawi kadi taw stade 2 o fof haa tan ko e ndeer ranga hee, ɗon ranga o tan ne waawi itteede. Stade 1 ko seeɗa tan ko seeɗa o ɗo woni tan fiɗɗi fiɗa ɗo ɗon ne waawi holteede. So yiha stade 2 naati han kadi e ndeer ranga o, ranga o fof ne waawi itteede haa ɗon ɗon joomum. Mais so yihi han kadi haa stade 3 stade 4 ɗon han kadi se sirka ngal ko naata e ɓanndu way way kono ko stade terminal ni ko jeyraa e ɓanndu han voilà. Donc ko e daande ranga wonno naahi e ranga han kadi reɓi haa heɓoyi terɗe koddi ɗe keddiɗi ɗee, heɓoyi heeñere, heɓoyi pancréas, heɓoyi donc naahi fuɗɗi mo naatde e ƴiye ɓooƴe naatde e teew, ɗum han kadi alaa ko waawa heen haydara. Woodi tan ko anndi ko joomum ene yaha ene hokkee kono ustana ustana ɗum muusallo sa par ce que han kadi so heɓi ɗoon ko muusallo ngo ngannduɗaa neɗɗo waawaa miijinaade ɗum hoore muɗum wora Allah wora Allah humpiɗi ɗum hay gooto. Ngoon muusallo neɗɗo waawaa miijanaade ɗum hoore muɗum, ko gonduɗo heen o tan waawi woyataade kadi aan mo wondaani haa waawa faamande muɗum, c' des douleurs atroces insupportable ɗi ngannduɗaa neɗɗo waawaa ɗumen muñde. Donc noon ɗum han kadi hay gooto ñaagaaki Allah heɓoy toon. ɗum noon haɗat ɗum tan ko holki sooji ɗi mbaɗee alaa heen kacce kolkiso ɗen ko e meeɗen gila en de en janaani. So yiigi han kadi stade 3 stade 4 alaa ko waɗtee heen haydara. Ɗo woodi traitement ji tan ko chimiothérapie radiothérapie joomum ne wallee haa ne gayni fof, par ce que so yii han kadi haa nanngii anndi terɗe fof alaa han kadi ko waɗtee heen haydara. Donc noon naaten e daawe ko waree ñakko ngo. Donc ñakko ngo waɗi ko doge enen ko jooni puɗɗiɗen heen, mbiɗen ko HPV o koye numéro 16 e numéro 18 ko ɗin woni gonɗi ɗo, eɗin woni han kadi kaaletee ɗi ko ɗin woni surtout gaddooji probléme ji ranga oɗo cancer. Eɗen jogii ñabbuuji keewɗi ɗiɗi ngaddata, kono ɗo kam ko ɗo woni anndi caɗeele ɗo ko ɗo woni ɓuri wonde dangereel par ce que ɗo ko hakkunde wuurdiigo, ko hakkunde wuurduɓe, ko ɗo no rewata, ko ɗo no naatirta. Donc ko ɗo ɓuri wonde saɗɗa, ko ɗo ɓuri wonde anndi hannde himɓe, ko ɗo ɓuri jojjude haalde. Donc oɗon o feccii mbiɗen ko e daawe sabu lebbi jeegom fof omo foti waɗeede, omo foti waɗeede. E kadi ngannden ñakku ngo ko ngo alaa e sago wonaa e ngo sellina ñawɗo o, mais alaa ko e ngo haɗa mo wondaani heen o wondude heen. Ko ɗum ñakku ngo waɗirtee. Ko ɗum saabi ñakketee ko sukaaɓe duuɓi jeenayi haa duuɓi sappo e nayi, c' à dire ko ɓeeɗoo miijaa han kadi ko ndaarɓe naatde e dewle, cuwaa naatde heen. Wonaa nii tan ndaarɓe naatde e dewle, mais ko ndaarɓe nii jotondireede, sabu ene teskaa kam e renndo meeɗen ngo cukalel kam yaaroy duuɓi jeenayi haa duuɓi sappo e nayi ene waawi taw humpiraaki gorko taw, humpiraaki lennde to baŋnge gorko. Donc oon ene waawi kam waɗaneede vaccin o. Duuɓi sappo e joyi ɓee ɓeen ko heen mbaɗaa, kono noon tawaama e ndeer duuɓi sappo e joyi heɓa heen ko resaaɓe. Ɓeen ko ɗum waɗi ɓen njaltineede anndi oo ɗoo vaccin mbatteeɗo jooni o. Goo ko ari ko vaccinetee ko ko produit ɗi keewaani heewiraani noon, heewiraani noon kadi yimɓe ɓee cuwaa findineede taw haa ɓurti. Donc ooɗoon classe woni ɓeeɗen gittaa. So wonaa ɗum ɓaare njiɗɗen ko reentaade, donc ɓaare kon reentotooɓe noon ƴeewen ɓe njanana ɗen kam cuwaa naatde e dewle ɓee pour ndannde mbaasa heɓde ɗum ɗoon. Voilà, ndannde mbaasa heɓde. Ɓeetoo han kadi yananaaɓe anndi ko naatɓe e dewle, ko han kadi ko humpitiiɓe ko wondaaɓe, ene waawi han kadi taw rasi o ko fuɗɗinii ɗumen. Donc so en vaccine ɗumen alaa ko nafata ɗumen haydara. Vaccin o sellintaa, mais o haɗat ñaw o arde hadde ndee noon. E won fannu omo haɗa teemedere e ndeer teemedere fof haa timma. E won fannu noon ko capanɗe jeetati no capanɗe jeenayi e jeetati woni 98% woni ko haɗata refe o. Donc ɗum fof e waani noon firti ko wonɗo waawi hadde, wonɗo waawi yettaade, wonɗo waawi hadde, par ce que mo yaha kam haa e capanɗe jeenayi capanɗe jeenayi e jeetati e ndeer teemedere omo haɗa ɗum firti déjà wonko nafara. Donc waɗde ɗum nde c' est très important. C'est très important waɗde ɗum nde, c'est très important yo yimɓe gacca sukaaɓe ɓee vaccin o. Goo en mbaawaa soodde ɗum, so en ndenndinii jawɗeele men en mbaawaa soodde vaccin, en mbaawaa fewnude vaccin. Donc ko laamu tan addata ɗum, so addii waɗa ɗum e ɓesngu muɗum. Donc gaccan sukaaɓe ɓee ɓe vaccin o e ndeer école aji ɗi e ndeer dispensaire ɗum. Kala ngannduɗo ɓiyum koko rati yo waɗ feere heɓɓitoo nii ɓiyum ɓe tan vaccin o.
do ko ngade do rogere rogere nde wada andi ko e lebbi jeegom kadi do hawre ko e mois de septembre ma rogere dimber nde wari rogere dimber nde so wadam kala vaccine do laabi didi en wayno kayum timmini o do vaccin kalen dabina ma dade mboroso ma dade mboroso heddo kadi e rewbe sukaabe sukaabe rewbe resabe ummaade duubi sappo e joyi ha duubi nogas jeegom ben kadi ettene ettene dawal mum ettene dawal mum so ben ettenama dawal mum kadi ha gori be dañi kadi dosu mo en didi yewé sukaabe warbe be ummaade duubi sappo e joyi ha duubi sappo e jeenay ben kadi be vaccine dum alay sago dum kadi wadde leyele mawde deja leyele godde ben deja puddima nadde e der dido vaccine sukaabe warbe enen non ko jori pudden ko sukaabe rewbe sukaabe rewbe voilà eyo hankadi ngartuden koy hojomaaji meden battindiidi wasiyaaji ma tan kuftudindi ko faare no mbirudani mboroso bangi no yimbe dentorto dum haa e gor fof fodde e darde fuu wadde hen haa yimbe baw habde o do mboros kadi adan kuccanden ko lewru kork won rafiji ganda hoore maadi baawa horden wala goddum haa tengti saha mo gonde no nguleeke fof wasiyaaji ma tan baade kuftudindi ko feere bangi cellal no yimbe be pour heblorade e darade donc wasiya to bangi o do nyabbu cancer contre l'utérus ko worbe be sukaabe warbe e mawbe warbe yeɓe mbaɗ feere ɓe kaada ndi e bange goto jogiiɗo cuddiide muɗum yahaade suddiide muɗum saabu mbiɗen ɓeydata rafi o ko hebbinde jotodire ɗum noon yimɓe ɓe ko en julɓe ɗum ɗo kadi rafi kadi nana ari kadi en hulɓina en on bangue donc ballitorɗen diine meɗen ballitorɗen oɗo rafi ndemtoɗen on bangue ɗum koto bangue sukaaɓe warɓe rewɓeɓe yaaɓe hankkadi ha dañi duuɓi capanɗe nayyi andi faawi yeeso nattuɓe ellinde wiyoɓe ngala haaju e sage femme ɓen fof kadi yoɓe tinnu ɓe jaahaɓe korkiso e koye mabɓe saabu ɗon fof ɓuri wonde dangereux saabu cancer o tawama ni ɓuri hande wonde antiroɓe e hôpital uji ɓe ko autour duuɓi capanɗe nayyi e joyyi ha duuɓi capanɗe nayyi e jeenayyi 45 ans ha 49 ans ɓen ɓuri heew donc ɓeɗon yoɓe mbattu hakkillaji mabɓe yoɓe gandu yaadeto sage femme nde hersinaki ka mawɗo hersinaki hersinaki haydara donc ɗum noon moni fof yo eso yaade holkiso hoore muɗum wondema a nattudema yiide ella wata haɗa yiide sage femme so tawi won caɗele joguiɗa so tawi a natti yiide ella aɗa yiya ndiɗiƴam ƴiƴam walla aɗa yiya ande ndiyam kewɗam ɗum fitti ko won caɗele joguiɗa walla won ngaro wonko ngatarma nder ene feɗɗa wat feere jaaha kolkisoyɗa ganda ɗum ɗo holko saabi ɗum ɗum ko to banggueɗ donc so tawi en ɓenni ɗon mataw koto faade yangguede korka comme mbiɗa hajomaji yangguede natti hewɗe gasi e to banggue korka ko lewru toddundu eɗen ñagono kadi bandiraɓeɓe foof kadi machallah eɗen gandi wonɓe Allah hokkuno rawane Allah hokkaɗo ɓen kadi tawtorede hikka yo Allah ɓuɓanɓe toon ɓen yaaɓeɓe e ɓe Allah hokki tawtorede ɓe kadi yo Allah hokku ɗumen tawtorede kadi duuɓi kewɗi korka inchallah e korka ko lewru hurum neɗɗo ko an ɓuuri andude hoore maɗa holkiso hoore maɗa an aɗa wawi walla a wawa eyyi andu saɗa wawi walla a wawa so tawi a wawa voilà seydi Thiam bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓannoɓe Aya Habibe Télémour Sène sikki ala ko ɗo yewtere men haali hakkude men e mawɗo meɗen docteur Thiam Ibrahima Elage kanko arno yewtidde meɗen ko fayate guɗɗu taw ko dande ranga walla mbiyen ko wiyete ko cancer col de l'utérus ene haale joni e nder leydi ndi kala perguirti gonɗe hen o ñagama yafuyi ha yontere aɗa so tawi Allah jaaɓi gonandi jaam